Jamhira won bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare hande ko ñalawma aljuma hawri ko capanɗe tati e goho lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko habaruji gulɗi toon to États-Unis ma en garten joni joni. radio jowarnade ka leydi Canada ha Amérique ha France naɗa Sénégal ha Portugal ha Cameroun Afrique Amérique ono to ketele radio Jowo karaja jengde. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire moon ɗum noon e kikiɗe no toon to Philadelphia avion goto tokos baɗɗo yimɓe jeegomo kadi yani toon to wuro Philadelphia yani kadi koye nokku mo mahateri woni oɗo saaha joni yimɓe wonnoɓe hen jeegom ɓe fof wiya ko mayɓe. Oɗo avion noon ko avion mo ganduɗa kañum heewi nawde ko yimɓe nawoɓe safroyoɓe walla nortoɓe kala ɗo jeeyeji goni. Donc mbiyata ɗum ko medvac ko avion ngaji way kono ambulance ni ko way wonde fof ɗum ɗo kadi ko lawol tataɓol wonde balɗe tati walla balɗe nayyi ɓennuɗe hen avion ngaji ene jana États-Unis siftinde on tan ko heccitaɓe no wayno ko avion mawɗo mo ganduɗa kamɓe American Airlines jeeyi ɗum ne wonno capanɗe jeegom e nayyi neɗɗo e avion goɗɗo kadi walla hélicoptère goɗɗo militaire pelɓodirino toon to Washington ɗum noon koye avion ngaji ɗiɗi fof jani e maayo pontma ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni enquête ne continue holko woni sababu o hélicoptère o kañum hoore mum ne felɓodira e oɗo avion kono e nder ko yalti e CNN ɗum ɗo ko gueɗe tuji ne waɗa risque uji avion ngaji e surtout en avion ngaji militaire uji hélicoptère uji militaire uji avion ngaji civil en ene keewa fottude e weeyo toon. Donc oɗo saaha joni won sénateur uji surtout yen sénateur jeeyaɗo toon to Virginia biyeteɗo Kane o haali no gila accident arani o wi wonde ko aéroport mo Virginia walla aéroport gonɗo to Washington DC mo mbiya Ronald Reagan ene wayno ko no mahirno ko yo wawa jaɓɓade tan kene wona 15 million neɗɗo pour hitande foof kono ene wayno oɗo saaha joni yimɓe jipporoɓe toon sibabude avion ngaji kewɗi ɓeydama hen yeehi ha kene wona 30 million neɗɗo ɗum noon ko hunde ɓurtude ɗum noon alay saago avion ngaji ɗi gusse no gardirta toon to Washington ni care banggueji goɗɗi ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ari kadi ko caggal nde kanko Donald Trump kanko hoore makko nde o sekini hay ardunoɓe FAA noon ko goomu laamu fédéral toppitiɗo ko fati kisal avion ngaji ɗum noon ko wawi wonde fof enquête oɗo avion janɗo toon Philadelphia kanko maire Philadelphia kanko gouverneur mo Pennsylvania kam fof ɓe jaltino e télé nani pour wiide wonde ko ɓe goni koye enquête e kadi ɓe ñaguima ɗo avion yenɗo kala neɗɗo koccuɗo ko fate gueɗɗe ɗe ganduɗa e gummiɗe avion ɗi yo noddu 911 e kadi hay goto to ɓaddo accident to waɗi ɓe goni koye enquête noon holko woni sababu oɗo avion kañum hoore mum yani ko anda tan oɗo saaha joni ko yimɓe jeegomo wonnoɓe hen ɓe kañumen fof maayi. Habaruji politique seeɗa toon to Washington kadi en tugnade kadi ko ummi toon to CNN hono kamɓe département justice mo ganduɗa ardi ɗum oɗo saaha joni ko kanko Pam Bandi ɓe mbi wonde ɓe goni koye ɓe goni koye ƴewde joni loggol walla liste yimɓe mo ganduɗa yimɓe wonnoɓe FBI enquitannoɓe hano jangu mbannogo toon to Washington jangol nguɗon yanno toon koto congrès ko yimɓe wiyete ko supporter kanko Donald Trump e ɗum noon e wayno ko annima ko kanko Donald Trump kala ɓeɗon yimɓe liggotonoɓe FBI enquitannoɓe ko woni sababu hen congrès yana toon ñande 6 lewru janvier so tawi ɓen ganda mo yiɗi ko segde ɗumen ɗum noon donc ɗum woni habaruji cakkiɗi wonande donc ɗum woni hande ko fati makko kanko Donald Trump yimɓe kadi duttima joni e ƴewde campagne ko yedduno kanko pour wiide projet mo mbiyata 2025 gueɗe kalanoɗe hen ɗe ko ɗum woni ko laamu makko so ari ko waɗata ɗum noon e wayno ko yeddini ɗum kono e wayno ko ha hande tugnade ɓeɗon harleɓe ko mbi ko kala gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o fuɗɗi wadde oɗo saaha joni ene wayno ko gueɗe bindaɗe e projet mo 2025 ɗum noon ko segde yimɓe wonnoɓe gouvernement fédéral foof o waɗa toon yimɓe ɓe ganduɗa kanko hoore makko mo hooli ɗumen walla yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbawa salnademo ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump kadi ne wayno ko samedi janggo wi wonde ko mawo faw e impôt ji kan kewɗi ko fate kala marchandise gummiɗo toon to Mexico Canada e Chine
noon woni ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi kanko hoore makko haali ɗum e campagne makko anda ko noon holko woni sababu mo feldita wadde ɗum kanko Donald Trump samedi janggo ko wawi wonde fof en wani Canada wonno koye ƴewde haaldude makko pour ƴewde ko fati e impôt ji ɗi wiyatamo ɗe mum ɗi beele ne hayta ko wawi wonde kanko Donald Trump o wi ko kala ko marchandise gummotoɗo e ɗeɗo leyɗele tesmo fawi mumen ken wona 25% pour ɓeyde ko wiyete impôt ji ewɗon marchandise ɗum noon ko ɗum woni kadi gueɗe cakkitiɗe ɗe kanko ummade makko kanko Donald Trump ko fati immigration kadi kanko Donald Trump mon continue hande wiide wonde ko yimɓe natoɓe leydi ndi ene wayno ko mbiyata invasion ɗum noon ko yimɓe way kono añɓe États-Unis ene naati e leydi États-Unis ɗum ɗon noon e constitution ko haali wi wonde ko kanko gardiɗo e leydi États-Unis ko kanko rôle makko ko protégé États-Unis ɗum noon firti wonde ko kanko Donald Trump ma hutoro ko fati immigration ko haalanno e campagne ko hutoro ɗum hawnaki kadi ɓeydude ko fati hol doole ɗe wawi jogade pour ardade leydi États-Unis ɗum ɗo fof kadi ne huula hawnaki ma ɗum ɗo fof yaha ha yetto manda makko nde jogori hadde nde est ce que nde oɗon saaha kanko hoore makko ɓeydata sibabude ɗum ɗon o ɓeydata manda makko ɗum noon ko ɗum woni ko haalate hen ko fati e noon yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe suuɓi wonde yo won laamu makko ene wayno ha hande hono kanko Tulsi Gabbard siftinɗon tan ko représentante démocrate parti ɗe makko kanko Donald Trump ene wayno kañum hoore mum ne jogui oɗo saaha joni caɗele surtout henna caggal nde continue yeddodirde e yimɓe sénateur uji ko fati e Edward Snowden est ce que on ko traite walla wona traite kanko noon ene wayno ko adi campagne kanko hoore makko mo haalannomo defande on o wi on ko neɗɗo jambar e kadi komo horsini ɗum ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hawnaki ma jogora addande ko caɗele ko fati hande immigration ko siftin ɗon tan e ko avocat ji kadi ko kalasma en gaddu toɓɓere wonde ɗum noon ko toɓɓere wiyetente Miranda right donc e nder constitution États-Unis ene woodi ko wiyete Miranda right ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe policier ji walla ɓorniɓe tenue soɓe nanggui neɗɗo walla ɓe dartini neɗɗo so tawi koɓe felliɓe nanggude ɗum ɓe mbawa nanggude ɗum taw ɓe kalanani ɗum oɗon droit noon firti wonde ko haalande jomum ene jogui droit deƴƴude wasa jabade question ngaji mabɓe ene jogui droit kañum hoore mum jogade avocat so tawi ala avocat hawnaki laamu fédéral walla laamu local ne wawi walla ɗumen ƴeftude avocat so tawi o ala ɗenon dole donc Miranda ray ɗum ɗon commandement joyoɓe e jeegoɓe ko wawi wonde fof e nder kadi ko avocat ɗi kala ko famnude yimɓeɓe tan hay goto policier ala droit namdademo ID dokka ɗum illa so tawi an aɗa wona e oto walla aɗa kondiri oto walla koye gueɗe mbaɗe noon ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henna tawi ɓe namdimama ID so tawi an oɗon saaha aɗa foti rokkudeɓe ID yo ID o wona ID moƴƴo wona ID ji pewnaɗi walla fraude ɗum noon ko ɗum woni haala ka hay goto policier ala droit namdademo ID illa so tawi kanko hoore makko mo tuumi wonde ko won violation mo mbaɗɗa walla won crime mo gonɗa e dow muɗum ko ɓuuri hewde hen kadi ko so tawi général massa aɗa woni oto walla aɗa woni nokku ɗo probléme waɗi ɓe gaari eɓe nodda ɗo oɗon banggue oɗon saaha ɓe mbawi namdade ID ma kono ko ɓuuri hewde foof obligation gonɗo e neɗɗo pour yo holluɓe ID ma ɗum noon fawi tan koye nokkuji ɗi taweɗa e oɗon situation kadi mo gonɗa ɗum woni donc toɓɓere kadi nde kalten hannde donc Miranda right e kadi holko woni sababu aɗa foti hollude ID walla a fotani hollude ID noon ko ɗum mbiyata ɗum ko identification neɗɗo ne wawi wonde permis de conduire ne wawi wonde kadi kartal kollowal holani ma en gartu kadi janggo so Allah jaaɓi e gueɗe goɗɗe kadi kamɓe avocat ji ɓe kalata ɗum noon ko pour wallude immigré ji surtout hesɓe leydi ndi andude won gueɗe won droit ji ɗi jogui e won kadi noon poti rentorade bandiraɓe sehlaɓe heɗɗoɓe radio Diol Sar ko ɗi kabaruji jogui ɗon hannde kabaruji daɓɓi tan wonande kadi ko siftinɗon tan on avion goto ne yani toon to Philadelphia avion waɗno ko yimɓe jeegom ene wayno ko oɗo saaha hay goto e ɓeɗon wonnoɓe avion ɓe wuurani avion noon yani koye nokku maheteɗo ko nokku kadi ɗo autoji parki ene wayno ko ɗum andaka taw so tawi won yimɓe wonɓe gañiɓe hen kono ɗum woni ko habra oɗo saaha joni toon to Philadelphia avion goto avion médical jeeteɗo Medvec yani toon ne waɗi yimɓe jeegom